nawtugol guinenaɓe ina ɓeydo e nder leydi Mauritanie e nder guure mawɗe kewɗe tolnogol ɗon diwtugol noon ina ñiŋa ɗum yimɓe wuurɓe e ɗum ha arti noon e ɓen yaltinaɓe leydi ndi caggal nde jagga e ɗangal ngal ɗoftaki sériya yidde yaade duunde Kanari. Oustaz Abdoullahi daddo e laana ndiyam ina setto gonka jaggugol mum e nder Nouakchott ko alda e neɗɗagu. ɓe artiri men hankin e nder ɗum on police kadi tawi ɓe jaɓata jippoɗa tawi ɓittende nen tigi tigi on no ɓurdi ɓe addi men ha ɗo kadi ɓe jippiniri men jemma Rosso jamaji no lettade ɗo kaalisi ala jamaji no barmi no tampi e woodi nawnuɓe ko heewi joni hay siɗa mari séjour maɗa mari kaydi hatta siɓe nanguima yahay. E nder ɗeɗo nangde kaalowo inde guinenaɓe to Rosso lamurgo diwal Trarza saari ɗo jolgoji ɗi juɓɓinte to keerol Sénégal jertini kulhuli e gonka bonkaka. ɓe naata e galleji ƴettotom rewɓe ƴetto worɓe ƴetta sukaɓe min e hoore am hecci hanki ɓe ari gallam wallahi ɓe ƴetti debbo am e sukaɓe am ɓe battini addude ɗum ha e damal commissariat woni hen agent de goto on wi o ko debbo représentant woppem après ɓe battini woppude on ɗon o hooti galle kanko e sukaɓe to tampere no meɗen jogui hen caɗele no feewi noon. Siftinde ɗiɗo duuɓi cakketiɗi laamu Mauritanie ummanenoma yaltinde arani en jeeyaɓe nder Afrique banggue worgo. Oumar El Hadji Thiam, Nouakchott, RFI.